weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to dumga wuro Alpha dumga wuro Ceerno dumga Bosaya Rinjawa Joke Seyena Jinga Misra Manda village Bafata kon waktu yoni hato Gundaga Hamdallahi kame masina ene jiya e gardende kabruji mena to leydi Sénégal temedere no gas ɓiɗɗo Sénégal naɓe wurnoɓe toon to Tripoli mo Libi gakkirama e nder leydi Sénégal toon to leydi Mauritanie ambassade mo leydi Amérique taweteɗo toon to Nouakchott yaltini ɓattaki holliti demuɗi men ne gudditi gam dokkirgol visa ala hen noon jaho ne jooɗoyo toon to Amérique toon to leydi Mali Soumaïla Boubé baɗɗo jillu mum hanki toon to mofti jooɗima hanki joɗima e fulɓe kame dogo en chef de dogo joguitiɓe armée ji joƴƴini armée ji men yo jaame kisal dumingal arta hakkude fulɓe kame dogo toon to Guinée Conakry Alpha Condé holliri metti mum no fewi fade jaydiyankoɓe leydi France ha tenti e jaydiyanke gonɗo e jayde witende T25 mondo kabruji mena han jolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni jañoɗen kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jasla jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari tati yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e sappoya jeetate kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal catal bitengal OIM e ballodiral laamu leydi Sénégal gaktiri kene foto wonde temedere e nogas ɓiɗɗo Sénégal naɓe ɓen Sénégal naɓe wurnoɓe toon to leydi Libi yoga hen kay koko dumbono toon caggal yinnode ɓe taccude faade toon to maje kadde leyɗele Europe kamɓe kala noon hanki sanga pecce jamma ko nen tigui ɓe jetti to bowal laaɗi diwaji ngal Blaise Diagne oɗo saaha ɗe mbasi dendagal bandiraɓe kalde mbawata janggude métier moni kalɗo wawi wonde wawi hebde gurda mum taw halkoyake ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale gollotoɓe lawol lana jordi taw kadi ko lawol bitegol PTB kamɓe noon hande ɓe kolliri mette mabɓe subaka hande toon to Rufisque ɓe mbari toon lawol ha ganduɗa lanel tokosel jahannoygel yoga e leyɗe Dakar oɗo saaha mo gonɗen koko bolokini toon kamɓe ɓe ɗon ɓe kolliti wonande kay ɓe ndewa ɓen halfinaɓe pisti guel ɗon lanel kene foto wonde temedde 4 million koppareje franc CFA oɗo saaha noon yidde mabɓe ko hoorejo leydi Sénégal yo nottoɓe beele kadi ɓe mbawa hebde koppareje mabɓe e wiide gardiɗoɓe biteɗo Abdoula Khadiri Jeylani Diop taw yaltinum koye jayde witende Sud FM ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale jagoɗo kalfinaɗo jangde tawde mo leydi Sénégal holliti yidde mum oɗo saaha mo gonɗen ko rokkude essence ɗimmo wonande kay ken fronde temedere capanɗe joyi e jeeɗiɗo Sénégal najo to kadi ko janggannoɓe e nder leydi Sénégal yahannoɓe waɗede kawguel ko wiyete baccalauréat taw kadi ko riddunoɓe cuuɗi jangguirɗi caggal nde tuma gonnoti koye wujjude ko fate banggue guel ɗon kawguel gardiɗo ko fate banggue kawguel baccalauréat kam yaadi mum kala kolliri hen metti mum no fewi jadani ndi oɗon miijo gon miijo noon songo hawrama jogori wadde ko jeetati nduɗo hen lewru ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale Moussa Sy gonɗo maire Parcelles Assainies yaltini konnguli mum hanki caggal nde o holliti ko sappo nduɗo hen lewru ƴewete so tawi ma o heddotoy Khalifa Sall walla ala ma o tawtoya goɗɗo kikiɗe hanki on wa satti konnguli makko oɗo saaha mo gon e yidde makko tawtoyde hoorejo leydi Sénégal Macky Sall gam wallide ɗum beelen wawa lamtade dawal mum ɗimal hitande ujunnaje ɗiɗi e sappoya jeenaya ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale Barthélémy Dias taw kadi ganduɗa ko jagganoɗo e dumba lebbi jeegom e nder leydi kaso caggal onde haali konnguli mettuɗi faade ñawoɓe leydi Sénégal yaltinama kaso ñande alet ɓennuɗo henno hanki noon wo joɗidima e jaydi yankoɓe kanko noon o holliti oɗo saaha mo gonɗen jogogal leydi Sénégal wona jogogal moƴƴal no fewi ha tenteliri ndi oɗo saaha ala ñawoje payodinde kanko noon caggal nde o haali konnguli makko o gayni o holliti emo fiiɗe e nder ɓernde makko wonande hitande ujunnaje ɗe sappo e jeenayyi oɗo hen biteɗo Khalifa Sall ma laamo leydi Sénégal o holliti noon wonande kay ko
ka lebbi jeegom e kaso o wasi ken foronde capande tati kilo caggal nde yimɓe hewɓe kolliti wonande kay o fooji o holliti oɗo saha mo peesa ken foronde capande jeeɗiɗi kilo caggal hollidemo wonandemo wotton sport ene kadi kala ñamdemo ko arde o feccata ɗum koye sokkaɓe wonɓe toon ɓe e ɗum noon ko jalnika makko tolni ɗon joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaali duɗal jaabi hattiringal leydi Sénégal ñalawma alhamisa ne tijja toon hoorejo leydi Sénégal gam udditemo toon kene fotto wonde nokkuji jeegom ko fate banggue ɓen janggom beele mbawa dañde kotki timmuki e siftinde noon hitande ujunnaje ɗe 15 wonno ko capantate go lewru julien nde noon hoorejo leydi yehino toon to duɗal jaabi hattiringal leydi Sénégal yogay sukaɓe janggoɓe toon en kollirin hen metti mumen no fewi kono oɗo saaha kam ne tijja kamɓe ɓen janggoɓe toon to duɗal jaabi hattiringal leydi Sénégal ma jabɓo hoorejo leydi Sénégal taw ko jaɓɓugal paayo dingal joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to petti mbaw kaalen wonande kay toon ko fate banggue huuɗoɗayno ko jagganoɗo toon guila hitande ujunnaje ɗe 15 wonno ko 13 lewru janvier e nder ndeɗon hitande to kadi ganduɗa oɗon camion iwno ko toon to leydi Mali ha yimɓe nayo mbiya hen teeɓa kamɓe kala noon ñalawma hankoɓe darima e yesso suudu ñawardu Dakar goto maɓe Mouhamed Koulibaly goɗɗo noon ene wiye Ousmane Sangare goɗɗo ne wiye Diddo Sangare goɗɗo ne wiye Youssoufa Dieng ene wonde Yero Dia kamɓe kala noon ñawore mabɓe yani mabɓe lelo duuɓi nogasa ha yettanima duuɓi sappo e nder kasso mo leydi Sénégal joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to Kaffrine Kane oɗo hen tana musɗo baɗɗo toon oɗo hen suka debbo o wiyeteno ko Mané Cissé yarata koye duuɓi capanɗe jeegom duuɓi capantati e joyyi jaafoɗon joom galle makko noon ko ɗanniyanke caggal nde o dañi raf biteɗo jaɓeɗo noon ɓooyamo ko ha wonti ko wiyete cornique watti kal nde o ñamma o pikkire e kala saaha ma o yaha toon to cuuɗi cafriɗi kanko noon wayi hino ñadaltini ɓennuɗo henno toon to hôpital mo Kaffrine gam yurnitade cellal ɓandu makko nden o iwi to noon o reftoyi to miñi ko debbo biteɗo Ndeye Khady Cissé ko toon tigui nde o yetti o tawani ɗon hay goto o naati nder suudu ko toon tigui o warti o waɗi hoore makko yarga oɗo saha noon ɓandu makko ne tawe to morga mo Kaffrine loskojini hen gam ƴewede e holko saabi mayde makko ɗo hen sukka debbo bartiɗo taw kadi ko toon to Kaffrine joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to Madina Gounass Batu waɗi toon to mairie mo Madina Gounass yurnitade ko fate banggue e santé diwan o ma en ketto hen musidɗo men Amadou Samballo Batu joɗinoma ɗo e mairie mo Madina Gounass gam yuɓɓitinde golle mutuelle de santé o gardiɗo mutuelle de santé o Amadou Tidiani Kassé wonno fandare men e Batu ko yidde hesɗitinde woni yillirde mutuelle de santé mo Madina Gounass saabu happu o timmi ko duuɓi ɗiɗi wonno joguinoɗo golle ɗe waɗino démission enen cukkino e makko jokkuɗen golle ɗe enen noon jokkol men ko ha yilirde hesɗitine hande ko ɗum fonno wonde golle men kono noon sous préfet fo fonno tawtorede ɗo e balɗe yesso so Allah jaaɓi ma yimɓe gartoɗo ken mbaɗa jonde holɗum hesɗitinde yilirde kufde golle mutuelle de santé e nder département mo Vélingara tawtorama golle ɗe Alpha Diawo min noon ko min woni halfinaɗo dartugol mutuelle de santé département Vélingara o mutuelle de santé sappo e jeegom kono e nder ɗi mutuelle de santé sappo e jeegom mutuelle ji ɗi fii no marsude wana no liggo sabbuna no kala wertuɗo hen ɓe wawma ñawnude mais kono mutuelle de santé Gounass e dow ɗi sappo e jeegom ko mutuelle de santé Gounass woni vraiment yaadu muɗum ndu yaadu no laaƴa si a daari foof hitande 2018 nde foof ko yimɓe 50 wawi hen wertude puis 2016 mutuelle o waɗa créé o yaahi ha sana halfinanoɗo mbo Allah jeyri ɗum bureau goɗɗo waɗa intérim on bureau yaahi seeɗa woni ñande o ko commami cottuma président o ɗi wawi wonde neɗɗo mo janggani mais ko neɗɗo joguiɗo engagement mais kono trésorier e secrétaire o ɓen on obligatoirement loi o ko yo ko beɓe wawa jangude français teɓe wawa windude mais président o taadi wawi wadde management on no foti yarude ko musidɗo mon Amadou Sambalo Madina Gounass fewde e weltade ɓe fulɓe andu o diine ma Amadou Sambalo Madina Gounass en gewi toon to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paaɗen ma en kaale jayde witede amiɓe kolliti wonande hooreji leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz heeɓi noddadu iwde kay e musidɗo mum taw kadi ko dono roi mo Abou Dhabi mbiteɗo Cheikh Mohammed Ben Yazida noddimo noddirguela hanki gam haalde hakkude leyɗele ɗiɗe leydi Mauritanie kame leydi Abou Dhabi gam jokkodiral e cehilagal kame faggudu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jayni witen amiɓe kolliti wonande koolaɗo kuuɓal jagorɗo kalfinaɗo ndema waɗi batu mum ñalawma hanki toon to noksata ko fate banggue yogay leyɗele taariɗe Mauritanie gam haɓade yogay tenke taw ko biteɗe baɓɓate ɗannotoɗe yogay leyɗele gam oɗo saaha mo gonɗen eɗen gandi remru kala moƴƴi ko noon ko ɓuuri
ɓuri wawde bonnuɗum ko tenke caggal ndeɗon jonde joɗinoma hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom ton to Alger woni lamorgo Algérie ene tawe noon e nder ndeɗo hen fedde leydi Sénégal leydi Mali leydi Mauritanie kono ne kadi Gambie Guinée e faynma Côte d'Ivoire ha ton to Niger kame Tchad e ha faynma ton to Burkina Faso Maroc kame Algérie e Tunisie kala ha joni ton to leydi Mauritanie keddorɗen hama en kale la tribune Afrique ɓe koliti wonande batu jagorɗe kalfinade ko fate banggue G5 Sahela joɗima ton to Nouakchott gam yurntaɗe ɗo saaha mo golen haɓade jonde wasam gollago kame uddidde keeri hayaji ko fate banggue faggudu leyɗele Sahel kono ne kadi dandude ngaalu walla e dandude jawdi daridi ko fate banggue haɓade heege kame yoro kala e nder leyɗele Sahela ha joni ton to leydi Mauritanie keddotoɗen hama en kale jayni wite al akhbar ɓe kolliti wonande golloto walan tan mbiyen koolal walla tan mbiyen cikko jagorɗo kalfinade ko fate banggue diƴƴe jarateɗe waɗi jilumum ton to asaba e gorgol kala omo yaadi noon goto e gollotoɓe UNICEF kame goto e gollotoɓe fedde gotago windere e tawtorede maire mo ɓoggue ko wona ɗum kon ko yiddeɓe uddide toon ɗe gudditi toon kene fotode capanɗe nayyi pompe taw kadi ko robiñaji gaddoji ndiyama e ndiyam labɗam jaratoɗama caggal on teskede walla ndeɗon faldede ngakkuno ndiyam no feewi e taw kadi ganduɗa ɗiɗon robiñaji fewni ɗumen ko leydi mbitendi Irlande ne wondi kadi e leydi Mauritanie kamɓe ndendin ɗeɗon koppreje gam wallidde oɗon diwan beele ne daña ndiyama keerelama ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen hama en kaali jani witen e Sahara ɓe kolliti wonande ambassade mo leydi America waɗi e rango hanke ɓattaki mum caggal kay nde ɓe gudduno dumunna jonɗo no fewi ko fate banggue dokkirgol visa ji e nder leydi Mauritanie gam fade toon to États-Unis de America ɓe kolliti noon oɗo saaha mo gonen ɓe gudditi demude ɓeɓe ha yaaji wonande kay ɓeɗon e ƴamoɓe visa gam fade toon to Amérique taw kadi ala hen wonande kay ɓeɗon wiiteɓe immigré économique en woni tan yahoɓe jooɗiyade gam ko lartude ko dañi ɓeɗo noon ko dañata visa tan hokkete visa mbiyannomi ko ɓen tan ƴamoɓe visa gam yaade wango yaade seeɗa e artude walla yaade hestitone wone gande wone walla won e gueɗe taw wona tan yaade heɓa toon fera jooɗo joddo e galle mum kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen hama en kaale Kimi Seba taw kadi ganduɗa ko suka Bénin nuwanajo e banggue France banggue Bénin taw kadi ganduɗa ko kaɓotoɗo koppareji biteɗe France CFA hanki tuma nde o joƴƴina e jayde tuma nde o invita e jayde witende Sika TV taw kadi ko jayde Bénin privé ko toon tigui o suuti konngolma ko fanude leydi Mauritanie gam wiide moɗo saaha mo gone leydi Mauritanie ko leydi kiɓɓala ala tigui fandade moƴƴere teni kadi ala potal kami nunɗala gam wiidemo wonande oɗo hen biteɗo Biram Da ko neɗɗo ɓurɗo teskede ko neɗɗo ɓurɗo teskede e nogas e goo ñiwire woni 21e siècle taw kadi ko dariɗo darde fayidinde nana jaggani e Dumba taw kadi ko fate banggue dawrugol hay goto haalani hen sen jeewi toon to leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali ma en kaale hoorejo jaggoje leydi Mali biteɗo Soumaïla Boubé Maïga caggal ñalawma hanki nde waɗi jiilu mum toon to nder leydi to ha tawete toon to mofti caggal on fawdemo hayre makko adine toon to Bandiagara ko fate e duɗal jaaɓi hattirde hanki kikiɗe o joɗodima e fulɓe kamɓe ɓeɗe hen witeɓe dogo en kala gardiɗo dogo en bite gardiɗo dono en bite gardiɗo dogo en biteɗo Dano Amba Sago kam tigui joƴƴini kam tigui woni chef de armée taw kadi ko dogo en joƴƴini armée ji mumen kala oɗo saaha mbeɗi juuɗe mabɓe fade fulɓe kala beele jaam duumiɗo ne wawa artude toon oɗo saaha noon koyɗe jaam dogama hen beele kamɓe kala mbawa wonde e neɗɗo goto biteɗo Youssoufa Toluba biteɗo Youssoufa Toluba kañumne sifi yentere ɓennuɗo ne jaam e duumiɗo e kisal nde wawata artude hakkude dogo kame fulɓe taweteɓe toon to falde koro oɗo saaha noon kamɓe dogo en e sudde ɓe konnguli ɓe kolliti wonande duuɓi jawtuɗi haare meeɗa wadde hakkude dogo kame fulɓe oɗo saaha noon ɓe ganda holko saabi kareli mbaɗi hakkude fulɓe kame dogo yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko gueɗe ɗe kala yo darto ha laaɓa ko wona ɗum ko noon Soumaïla Boubé Maïga hoore jaggoɗo holliti ma laamu leydi Mali daro hen darde tinnelang beele kadi jaam duumiɗo ne wawa artude hakkude ɗiɗo hen leƴƴi ɗiɗi kala ha joni toon to leydi Mali keddotoɗen ma en kaale commanda biteɗo Fatoumata Marigo fawi juuɗe yimɓe nayo to leegal bitegal ONG Bogo cagganoɗo hen debbo taw kadi ko biteɗo Fatoumata walla mbiyen biteɗo Fanta Madi Touré jaro duuɓi capanɗe nayyi ɗiɗi caggal kay teskede e kala saaha mo adda poɗɗe ɗe moƴƴani iwduɗum e leyɗele goɗɗe gam nannuɗum e pharmacie ji leydi Mali kanko noon wiyama teb caggal kene fonde lebbi jonɗi no fewi kanko ɗo hen commanda biteɗo Fatoumata Marigo kame yaadi mum
ɗum kala kamɓe noon ɓe gonati ko herude maɓɓe koyngel ngam yidde jaggude ɓe jaggi debbo biyeteɗo Fanta Madi Touré jaro duuɓi capanɗe nayyi ɗiɗi ne wonde biyeteɗo Cheikhou Saydou Keita jaro duuɓi capanɗe tati goho ne wonde biyeteɗo Cheikhou Ba technicien ene wondi kadi biyeteɗo Fatoumata Kone taw kamɓe kala ɓe pama juuɗe oɗo saaha ɓe tawi e juuɗe Dadiɓe Bamako ha joni toon to leydi Mali keddottoɗen ma en dutto ha toon to mofti kalen wonande cuuɗi janguirɗi ndeɗo hen hittande kene fotto wonde temedde jeetati école ko temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi kol woni ko udditi hen caggal kam caggal hitande mayde hay ɗum udditano hen caggal on hoore jaggoɗe leydi Mali nde yeehi toon gam yidde tawtorede wonande kay natgol école aji yimɓe sukaɓeɓe ene mbawa ruttitade cuuɗi janguirɗi hollirama noon hikka oɗo saaha ko winditi ko kala ne tawi cuuɗi janguirɗi koɓe puɗɗi udditi ko ene wona capanɗe tati e jeeɗiɗi e kala temedere ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Ansogo finoɓe wuuro wiyetengo Uta Guna walla mbiyen tan Uta Guna finoɓe goɗon wuuro taw ko maire wuuro ngo holiri oɗo saaha mo gonɗen aɓe mbeɗi juuɗe mabɓe fade laamu leydi Mali caggal teskede hitande hikkande ko hitande bonde wonande diwan mabɓe oɗo saaha ko heege tigui soyna toon caggal nde remru moƴƴani yoga e guese jolima teni kadi oɗo saaha mo gonɗen faggudu ene ngakki e nder wuuro ngo e nder falde Ansogo ha joni toon to leydi Mali keddotoɗen ma en kaale oɗo hen commissariat 12e arrondissement mo Bamako ɓe pawi juuɗe mabɓe taw kadi ko capitaine Ladji Cissé o fawi junggo makko e gorko biyeteɗo Sanu gorko biyeteɗo Sanuma walla mbiyen gorko biyeteɗo Soumano Doumbouya taw kadi ganduɗa ko taximan dognowo taxi e booli Bamako so jammari so jolni debbo o jaɓata jolnu neɗɗo goɗɗo ko ɗon tigui o heewi wadde bloqué bafeɗe kala wonawa debbo ha woɗɗoya o tonga ɗum ha tiiɗo o yanay mum o waɗa ɗum e gueɗe kasrinɗe no fewi caggal on ndeɗo hen yontere ɓe nde o jolnine debbo goto Missa Bougou nden wonayi debbo ha woɗɗoyi o waɗi ɗum ko wiyete viola caggal o weddi toon debbo e galle goto mo hoɗaka caggal on debbo yeehi toon to commissariat mo Ladji Cissé ko toon tigui addinimo kayitol oɗo saaha noon fawama junggo teni kadi o waɗi rekkoni o waɗi noon rewɓe hewɓe no fewi fadi ñawore makko ha magistrat ji guiwa e hofgo juuɗe o wawa tawoyede toon to cuuɗi dumbirɗi leydi Mali sen guewi toon to Mali koto Guinée Conakry paɗen Alpha Condé holliri metti mum no fewi fade jaydiyankoɓe leydi France ha tente oɗo hen sukde biteɗo François Joly taw kadi ko gollotoɗo e jaydi witente 25 monde e tuma alet ɓennuɗo hen noon ndeɓe namdimo namde taw kadi koye joɗorde te 25 monde kanko Alpha Condé ɗon ɗo jabroɗe namde e kala saaha o holliti oɗon debbo ne taaƴa konngudi makko kanko Alpha Condé o holliri ɗum noon ko wasde hormade lamɓe Afrique naɓe so tawi woni ko Emmanuel Macron wonno ɗon walla Donald Trump walla ni Poutine walla ni Jinping hoore jo leydi Chine mbete on debbo ma kuppo haala muɗum tene kadi o holliti onon France naɓe ko onon tigui nawri Afrique caggal so wonan onon taw no Guinée ɓuuri ɗo ɗum noon ko konngudi Alpha Condé ñalawma hanki o sengi wi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire dognoɓe werlaji hakkude Yamoussoukro kame Abidjan oɗo saaha natini hofgo juuɗe guila hanki ha hande janggo kala kamɓe ne mette mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko ittoɓe gasoil taw kadi ko golontoɓe laamu ne wayi pompeji mawɗi ko wiyete station eɓe kolliti noon e kala saaha jobdima ene coupé saabu to ɗum tigui ko gollorgal ngal wiide kamɓe tigui gujata ɗam ɗon a ndelam kuɓam ɓe kolliti noon walla nde ɓen gollotoɓe station ngaji so ɓe gaari addude walla nde kay ndelam kuɓama ɓen ɓeyde ko wiyete pompage mumen mbaɗa hen volume aji mawɗi no fewi gam wujjude ɓe kamɓene ɓe kolliti ɓe gona wuyɓe woni wuyɓe tikko ɓen gollotoɓe station ngaji ɓe ɗum noon so tawi laamu ngu daraki hen ɓe gona nawoɓe ndelam kuɓam yoga e nokkuji station ngaji taweteɗi hakkude Abidjan kam e Yamoussoukro sen gewi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to leydi Ghana caggal nde jaydel kewɗi bindi wonata nana ako fo adon e tuma nde iwi toon to États-Unis d'Amérique ñande alet ɓennuɗo hen subaka nde yetti toon to Bowal laaɗi diwoje ngal lamorgo leydi Ghana additi ko lana ndiwowa keesa yoga hen kollitino wonande kanko horejo leydi ko coɗɗo lana keesa jagorɗo kalfinade jokkodiral hakkude konguɗi o holliti wonande kay oɗo hen bite nana ako fo adon nawno ko jetta taw kadi ko jet privé mo lamorgo leydi ndi caggal nde iwata toon to New York ɓe ndiwi kene foto wonde waktuji nogas ko nden tigui ɓe ndiwi kene foto wonde minute aji nogas ko nden tigui hollira wonande lanaka ne jogui caɗele ko fate banggue technique e nder moteur lanaka koɗon tigui a rutti ka juroyi toon to Bowal laaɗi diwoje ngal New York ko nden tigui woƴ ƴettiti lana gotka taw kadi ko lana South africaine taw kadi ko lana Afrique du Sud ko kan tigui addimo ko ɗum tigui woni ko rimoren kalata woni tan yahoɓe ne kaala e booli ko wiyete kolce bamɗi ne kalane mbiya o soodi lana kesa toon to leydi Amérique
ha joni keddono ko hakkunde Gana kame Togo hakkunde Gana kame Togo lural mangal le ɗon attuma kay wonande général wala tan mbiyen a goto e général taw kadi komo Gana nde ittilana ndi wawa neldi toon to bowallaɗi diwaje ngal leydi Togo woni Lome caggal yidde addude ɗo hen gorko biteɗo Nikkone walla mbiyen Nikkodeni Habiya taw kadi ganduɗa ko lundiyanke natanɗo ko wiyete Gueddere ken woni joni balɗe sappo pawɗe ene woni toon to ambassade mo leydi Gana ñamata yarata e fooƴi ha ɓurtene kadi rafama Salima hay safrade oɗo sanan laamu leydi Togo larani mo ni omonon tan wullito laamu leydi Gana caggal kadi nde woni toon to ambassade mo leydi Gana leydi Gana holliti ne jogui ndima ko addude lana ndi wawa ka hinde militaire gam nawdemo toon to Gana beela wawa safrede jagorɗo kalfinaɗo nden ka leydi Togo holliti kan lana ari kono haydara lakkoɓe kalde laamu leydi Gana ko ɗum saabi ɓe jaɓata neɗɗon itte e nder leydi mabɓe ne nawe leydi gondi caggal ɓe tinani kamɓe leydi Togo sen gewi toon to Togo paɗen ko toon to Burkina Faso jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele biteɗo Alpha Bari waɗi erango mum toon to États-Unis Amérique ñande alit ɓennuɗo hen o holliti wonande pelle windere kala poti ko notitade fedde witende G5 Sahel caggal oɗo saaha mo gonɗen teska leydi Burkina Faso to banggue Sahel toon heewi janguji ha ɓurti teni kadi o boninkoɓe non tan ɓeydo hewde oɗo saha noon pelle windere so tawi notaki G5 Sahel koko jogori bonde toon to Sahel e ɗum noon ko konguɗe Alpha Bari tuma nde won nottoyi wonantuma nde o lomti wonande hoorejo leydi ndi wonande hoorejo leydi Burkina Faso toon to fedde gotago windere nde sen gewi toon to Burkina Faso paɗen ko toon to leydi Cameroun ahma kam woni gardiɗo taw kadi ko catal foot koye guela ngal kaafa watan mbiyen ñalɗi ɓennuɗe hen mbaɗi batu mabɓe toon to Caire lamorgo leydi Égypte ñalawma hanki onon wattawama toon to Cameroun Yaoundé o joɗodima e hoorejo leydi Cameroun taw kadi ko Paul Biya ko fate banggue ɗowgol ko fate banggue ɗowgol wonande kay hitande ujunnaji ɗe sappo e jeenayyi taw kadi ko toon to leydi Côte d'Ivoire ko fate banggue toon to leydi Cameroun jafuɗon ko fate banggue kawguela e ndiɗo hen kuɓori Afrique jogordi wadde toon to leydi Cameroun ɓe kolliti noon ha oɗo saaha mo gonen ɓe ngala hay pala goto ko fate banggue mahadi taw ko boowe mahateɗe toon to leydi Cameroun oɗo saha ɓe kolliti maɓe ɗacco haala ka kala ha ɗiɗo hen sumgoji jogorɗi wadde ñande jeeɗiɗi nduɗo hen lewru jawta toon to leydi Cameroun ɓe ƴeewa so tawi Cameroun ma waw yuɓɓinde ko fate banggue kawguel Afrique hitande ujunaji ɗe sappo e jeenayyi walla nawe leydi gondi oɗo saha kam wontiniɓe ɗaccal Boudou Badak aɓen tan jogui junggo ala kala koɓe mbawi wadde hen haydara caggal ha joni Cameroun ala ko holliɓe hen kollaɓi sen gewi toon to leydi Cameroun paɗen ko toon to leydi Gabon laafa mbulawa gota wasi fitan toon to Centrafrique taw kadi o jeeya koye leydi Gabon biteɗo Alain Obiangema taw kadi ko desɗo ne jogui sukaɓe jeeɗiɗo ko hanki noon wasi fitan makko caggal nde ɓe gonno e werla goto ko ɗon tigui ɓe pelɓodiri e werla goɗɗo kene fotta wonde koninkoɓe jeenayyi taw kadi ko laafaji mbulaji ɓen tigui gañi hen kanko noon o wasi hen fitan makko taw yaltinum ko jagorɗo kalfina nden kay kisal leydi Gabon e jayde leydi Gabon witende plateau Gabon go sen gewi toon to leydi Gabon walla ni toon to Gabon kedden ha joni en duwono balaji naɓe e wonɓe toon to Carrefour Lewmba caggal on wona bitikaji tati a yetti nayyi tuma nde cuumi ñalawma hanki o e subaka hanki caggal on cuumu ngu hawɗo saaha mo gonɗen anda ko woni bitik goto kam on dañi yaltinde gueɗɗe kala e diɓɓe kala jaltirani haydara kam foof suumi ha laaɓe ɗe duwonoɓe yo gueno lomtina sen gewi toon to leydi Gabon koto Somalie paɗena koninkoɓe jeeyo taw kadi ko jeeyaɓe hinde sehil ɓe ko jeeyaɓe e jeeyaɓe catal bitegal Shibab noon ko catal islamique sen taweteɓe nder leydi ndi mbasi pittani men tuma nde perɓodir toon e worɓe joguitiɓe armée ji renoɓe guuri mumen caggal on catal bitegal Shibab nde ɓe gaari e wuuro woto ɓe kolliri ɓen yo gaddu askal ko wiyete jakata ɓen kolliri tottataɓe askal hande tottaɓe askal janggo saɗa ɓe gona wasɓe tene kadi ɓe jeeya koye pelle ceɓɓitiɗe ko ɗon tigui haare ummi hakkude mabɓe noon dañi yoɓade pittali nayyi e ɓeɗo hen wiyeteɓe Shibab fittandu joyɓindu jeeya koye pelle renoɓe guure mumen toon to Somalie sen gewi toon to Somalie koto Éthiopie paɗena e nder ñalɗi ɓennuɗo hendi kene fonon capanɗe nayyi e nayyi neɗɗo mbasi pittali men e nder leydi ndi caggal oɗo saaha mo gonɗen teska kare reeli hakkude leñamago toon to leydi Éthiopie e leñol biyetegol Uruma ne wonde nokku biyeteɗo Ben Sangul ko leñol wiyetegol Ben Sangul ne wonde leñol biyetegol Uruma e ɗum noon koye nokku biyeteɗo Gumzu taw yalti ɗum ko jayde wiyetede Walta Media jayni ɓurde ɓattade laamu ɓe kolliti ngal ɗon pelɓodiral banggal ñalɗi jewtuɗo hen ɗi woni hakkude Aset Kame Alet jawtuɗo hen no waɗi tigui pelɓodiral musgal bangal toon ha ganduɗa waɗi kene fotta wonde capanɗe nayo e nayyo neɗɗo mbasi fittanum ko gañi hen koni heewi limotako kettude kaburuji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique
Moyen-Orient, Océanie. kabruji menan jolam jaberi ko haali abouba mawno en hattonto leydi France kame Indonésie haali abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi France puɗɗotoɗen Gérard Colombe ko jagorɗo leydi France kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccingol laamu woni ko wiyete ministre de l' intérieur ko kanko kadi wonno numéro 2 gouvernement Édouard Philippe kanko général Colombe o noon o démissioni o woppiti golle makko ha laaɓi e ardade jagorgal ngal Emmanuel Macron hoorejo leydi France waɗino feere foof haddemo démissionde kono ronki ha woni nde wonnoon miijo ngo koko ɓendi e makko Emmanuel Macron noon hoorejo leydi ndi o halfini poste jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccingol leydi laamu o halfini poste o hoorejo jagorɗo makko biteɗo Édouard Philippe on noon halfina on poste ha kay lomto makko suuɓe e ñalawma alarba hande sanga 10 heures waktu leydi France ɓe joɗinoma ɓe joɗinoma batu mabɓe batu kewi joɗade taw ko jagorɗo kewi joɗade e kala saaha woni ko witedi conseil des ministres ko ngol ɗo noon woni lawol garwañingol e nder 5e république ko leydi France ene jooɗo batu taw ko batu jagorɗo tawɓe galda e ko wiyete jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccingol laamu mbiyanna kanko ko adi komo démissionne noon kanko Gérald Colombe ko adi komo démissionne omo hebluno lawol omo joguino lawol tawa kadi ko yaade to leydi Afrique du Sud ha joni koto leydi France keddotoɗen kaalen e oɗo biyeteɗo Redouane Fayda on paami tigui ko braqueur mawɗo no fewi ko gujjo molanteɗo moole pattamli miijo o wonno kanko noon e o dañino fattan caggal kay nde o sohno e nder oɗo kaso biyeteɗo wuuro wiyetego rewo o heeɓino fattan e dogde on kaso taw kadi ko hélicoptére arannoma ɗon noon guila le goo lewru juillet hitande gonɗen nde ko guila nden hélicoptére arannoma ɗon heeɓino fattan e dogde nden noon ɓe dogui ha woɗɗoyi ko ɗon tigui ɓe garini hélicoptére o juuri ɓe jippi e hélicoptére o ɓe dogui ɓe jeehi guila nden noon fodde lebbi tati hande koye jiilaw laamu leydi France wonno kanko kadi o laatinoma neɗɗo ɓurɗo yiilede e nder leydi France e ñalawma alarba hande subaka law o wiyama teep e nder wuuro wiyetego Crey ne tawe to rewo leydi to rewo Paris lamorgo leydi France o nanguidama noon omo tawa kadi omo nanguida e yimɓe nayyi woɗɗen kowoni koɓe leydi France ɓe hinde biiro woni brigade de recherche d' investigation ko kañumen tigui nanguima o nanguidama yimɓe nayyi taw ko yimɓe membre de famille makko e nder ɓen en tawi hen mawni ko walla mini ko goto sono wima to leydi France koto Indonésie cakkitatoɗen ha joni leydi Indonésie nana jokki irtude leydi e irtude kay kuuɓaji janɗe gam yiilade so tawi kay ɓe keeɓa fattan yitude yimɓe heddidiɓe wonti ko sikkaka ko saabu hande waɗi balɗe saabu ko guila nogas jeetati lewru septembre ko guila nden leydi yerɓuno toon yerɓande musni no fewi tawa kadi ne yaadi ko wiyete tsunami woni tigui ndiyam ummade nder maaje nata e galleji nata e nder guure oɗo saaha joni noon mayɓe barmayɓe ɓe ne limte ene jara e on ñande foof mayɓe ene ɓeydo hewde e ñalawma hande o bila mayɓe mabɓe ene yaara e ujunere e temedde nayyi woni 1400 neɗɗo jiitaɗo basɗo hen fittande mum barmuɓe ɓe noon e majjuɓe melow ron koɓe yiteɓe woni ko wiyete porté disparu hay goto andano foti e oɗo saaha joni noon windere ne hollirite wonde ko hono oɗo catastrophe woni Jaya Baɗo nin wayri heɓede e nder windere e ñaago Allah tan yo Allah hannanen ɗo Jaya jolama jaberi Ali Abouba toon to Madina Gounas Amadou Sambalo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranen